Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɗiyankoɓe télé Big Weltare TV on calminama on juuram en garti kadi gam kadi namdade namdal gongal yaade ɓiɓɓe fulɓe ƴewde tawi kadi ha joni ganni ɗi e fina tawa o ne heddi no mbirumon ni tan hakkude mon e ɓiɗɗo pullo hakkude mon e Amadou Big Weltare ɗum noon ha joni e jaat kadi jippoɗen ngol ɗo holko wonata namdal men ko holno dépasse wiite e pular jirru foof temen nayyi mum mbuɗneni Amadou rew caggalam jeen alhamdulillah ko mawɗum no gonɗa ɗo koye Big Weltare TV donc min jogui namdal gotal min poti namdade so neɗɗo yiiti ko pulago min namdoto heɓe temen nayyi mbuuɗu min jiiɗi andude ko no mbiyataɗa to d' abord Alassane to jeeɗa man kay laggine laggine min jogui namdal gotal aɗa andi dépense eyyi dépense woni hokkude dépense eyyi holno wiite ɗemgal fulfulde dépense eyyi dépense ko dépense rek bandiraɗo gorko no mbaɗa aɗa selli gara no mbaɗa e tampere machallah inde yettode min ko Adama Tambodou to jeeɗa to guure men to wiite Jamuguel min jogui namdal gotal min namdoto so tawi a yiitingal temen nayyi ma mbuɗneni namdal ngal holno ngal wayi dépense holno wiite e pular dépense holno wiite e pular eyyi vraiment mo mangi famde ɗum taw ko Allah donc en gari e bitkaji fulɓe wonɓe ɗo hennan ɓe yeeyoɓeɓe fuutankoɓe ɓe namdoɗen ɓe kadi ko fati e alhaali pulereji men e ganni meɗen ɗum noon musidɗo min calmini min juurimama eyyi mi salmitima mi juurimama no mbiyataɗa inde yettode kalnamin to jeeɗa mbiyetemi ko Siraji Ba Seydi Ba Doom Bayam min jogui ko namdal gotal sa yiiti temen nayyi neni holno dépense wiite e pular ɗum min namdi dépense wiyete e pular eyyi ala ɗum mi anda ba min calmini min juurimama min jogui ko namdal gotal so tawi a yiiti temen nayyi neni holno pular wiyata dépense dawrude mar ɗum inde yettode no mbiyatɗa min mbiyetemi Amadou Tidiane Touré eyyi to jeeɗa e diwanuji men Jowol jeeɗa eyyi min jogui ko namdal holno dépense wiite e pular sa yiiti temen nayyi neni dépense no wiyete e pular eyyi ɗum de kalma fewni seeɗa aɗa yiiɗi en saɗa yiiɗi ra aɗa yiiɗi genza mbiya va aɗa yiiɗi mo ala limite donc en gari kadi ɓiɗɗo pullo goɗɗo en namdomo inde makko yettode makko holto jeeya dokkemo namdal ngal donc haala min inde ma yettode ma holto jeeɗa min mbiyetemi ko Yubba Sow andar caméra o yamo Jamuguel jeeɗa namdal ngal ko ni ngal wayi sa yiiti keeɓa temen nayyi ma sa yirani nawa temen nayyi ma dépense wiite e pular dépense wiyete ko fere kawmo salminima mbaɗa tampere a juurama no fewi aɗa selli mawɗum alhamdulillah barkalla jam mbolo inde yettode to no mbiyeɗa to jeeɗa Mansour Niang Mboɗo Aɗi Sidi eyyi namdal ngal ko ni ngal wayi holno dépense wiite e pular temen nayyi ma ni dépense eyyi min anda dépense wiyete e pular de inde yettode min ko Moussa mbiremi to jeeɗa ko jeeya Agnam jeeɗa min jogui namdal gotal namdal ngal sa yiiti temen nayyi neni holno dépense wiite e pular mbaɗa aɗa selli mawɗum kay inde yettode jeeɗa Djibja Mbolaɗi Sidi joni holno dépense wiite e pular temen nayyi ma ɗin sa yiiti dépense sala mi anda inde yettode no mbiyetɗa mbiyetemi ko Oumar Dia jeeɗa Cilembol emin jogui namdal gotal sa yiiti temen nayyi neni holno dépense wiite e pular dépense eyyi jogui namdal gotal sa yiiti temen nayyi ma ni holno dépense wiite e pular sa yiiti temen nayyi ma ni mbirem ko Abou Sognane eyyi dépense wiite e pular ko faggudu emin jogui namdal gotal sa yiiti temen nayyi ma ni holno ɓinguel ñiiwa wiite e pular ɓinguel ñiiwa a wari aɗa yiiɗi en saɗa yiiɗi ra aɗa yiiɗi genza mbiya va aɗa yiiɗi mo ala limite
eyyi ɓinguel ñiw holno wiyete pular ganduɗo fof temen nayyi munen ñiwaran no wiide ñiwa a jago mbima wiide ɓinguel ñono wiyete mbiɗa ɓe mbima ko ñiwa wona ñiwde molel ñiw wona molel ñiw bébé ñiwa